Assalamu alaikum bandirabe musibe tedube yebiyan kobe ayaw pini tv debbo gorko sokay modo monika le mon salminama inde manama jettode tiagal nitu Allah jom bade bawde lamdo lambe e lamambe mun demay pan sa goto njure nyaado mun bunnaade winde baaji amnata bam farmata bintu ya rasulallah tokaram nati galal famin dine ade ndo ni ben nyaagi mo duaw no hanita ni en calmini en jarni jinnaabe tan ko bo wona ina hani yittude kadi jinnaabe mum men garti do e plateau men rendo men min goy wodi de kala sa ha jewdo ko rendo go wurto men gaddana mon dum dum non ko dandi welta tigi kon hande non bismi kadi ko rewbe fulbe daribe machallah so njidi tuubi juri han on pammi tigi ko yontaabe tigi man mi do invité ene mabbe o mo ganda woni mayram Kobor série Ougaïssou Kobor e mo ganduda woni Maymouna série Ousmane Maymouna série Ba série Ousmane si gorko mo kom ala yettode dum non mayram asalminama ya jurama fanjay calmina bandirawi yebbo pinti wi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh en jetti Allah jomirado subhanahu wa ta'ala de tawno ko kanko woni lamdo lam min do lamido mo lametake ha badan daiman mo lamu mum ranatake lomtatake ala tiusde tiata tan so wona kanko jomirado subhanahu wa ta'ala en jari kadi ba jaminata abdullah muhammadu cubaru tawdo tawnaado muhammadu cubaru burdo burnaado muhammadu cubaru goddo gomdinaado mo tagireden sabunde mum mo jidireden sabunde mum jibinaado makka mawne madina yo en bo yettude allah e jarde bura makko kanko muhammadu cubaru sallallahu ta'ala alayhi wa sallam en jetti jinnaabe meden ne tawno en baawa haaldudo en kaalani goto e mabbe en jetti nen en jetti baba renbe en ndiyam e jeyngol nafibe en nafbe en be nefani en ha mbawden nafde e dow saare duniya mi salmindi dendangal bibbe fulbe kadi wiyobe mbimi e mbimaami be funnaange hirnaange rew e wargo kala do biddo pullo woni mi wiima assalamu alaykum mi salmini ma kadi salminaango wondugo needi e neware tigi mayram kabor Allah jaramo jaram so nani no haati tan pamon ko gendi yanke min garto hen inshallah ko nen calmin dendanga golotobe do yupin tv haye mobe kala ko wala goto jitaka maymuna sayyid ousmane bismillah ma calmina yebi yon ko be pin tv assalamu alaikum yebi yon ko be pin tv min maymuna ba sayyid ousmane si on calmina ma on beltanama kala to biyo mbime mbima to way wonde kala sabini dum mi juri ma do mi weltini ma do e invitation hande mo farma to wala mi no mi jogi hen weltal no fewi no sabini jinna be nene baba sabini bandira be kala calmina ma merci beaucoup maymuna wondude mayram hande so ni be rewbe ma hewbe namdo holko yewta holko jogori yewtede ko len gandi koy mois de mars wona ko rewbe jeyi mois de mars ha tinti e 8 mars kono non hande lewru ndu fof ko lewru rewbe kono non so tawi wiyama 8 mars ko rewbe daribe machallah wiya jinna men nan hendum tawi min badibe grand hommage fewde mabbe de tawno darde mabbe e men yiddi mabbe e men dengol mabbe e tout kala to jira jinna non darni bi yum hande non enen doono be tan julde balde cellal yaabe nal yumoto yafo yumo yafo dinangal maybe julbe kala rewbe dalibe kala wonbe der leedi wonbe tiagal leedi wonbe to futu kum yumen kala calminama hande non holko wondo darne o mo ganda woni mayram e maymuna ko rewbe ganda ko liggorobe liggey galleji won hebe non so tawi yama mbara complexe kersa wiide ko dum liggoromi kono beere kersani hen te holliri kawi liggoro ko won ko nafi dumen sabu de tubu joddi firti tigi so tawi koy galleji be liggoro kadi kawi liggoro ko be mbay dum kondane be be naftoro hen no fewi ko fudda tan premier question amen fawde o mo ganda woni mayram kobor mayram hol anani pudida wadde liggey galle te burkin tesker kadi gondon ko to leydi murtani ko ton liggoro don ko do non je don kono non on jahan ton e kala saha on liggoy galle safal be kalna yimbe holto jeera e gure men e hol ane mo puddida liggade ey mayram amadou kobor jeya ko do wiyete hayre law do gendi buri ngowandi do garata jida kota jewna do jabbotobe bismotobe ngoni atli am ko awgali so wiyama awgali non wiye ngule wendu jeeri hay so mi halani so tawi woni heediɓe sawtago am tigi rigui ma paam holi oɗo mayram joɗiɗo ɗo en mayram kobor
o yillaade e nder leydi Mauritanie kono o ɓami naatande golle ko hitaande 2015 toon to leydi Mauritanie ko ndeen puɗɗimi 2015 sen mbatte ɗemngal tuubankoore mbiyen 2015 ko ndeen puɗɗimi gollaade golle e ndeer galle toon to leydi Mauritanie tigi en paamimo e ronka woto fuɗɗi gollaade e galleji safalɓe ɗon e ndeer Mauritanie ko 2015 Maimouna anne mane puɗɗiɗa gollaade e galle safalɓe mbere ko ɗo puɗɗinoɗa jaaɗa toon walla holno ɗum arti ha puɗɗiɗa yaad toon aɗa gollo kanna yimɓe kadi wuuro moon mi salmini juurima ko Maimouna Mamadou Abdoulaye Sambane won Sarr jooɗiɗon yewtida e moɗon jeeya toon to wuddu gese maji dankil tamarooje ndeysan Mauritanie noon mi fuɗɗima naatde golle ko toon noon fuɗɗimi liggaade ɗo mi woni ɗo kono mi meeɗa liggaade ɗo ndeysan mi fuɗɗima liggaade gila 2008 nden fuɗɗimi liggaade liggey galle 2008 kono aan aɗi toon an addi toon mayram ko bor taaɗi ko wiyete ko tan gaƴiɗomo e suudu ni ɓuru wiyama reelto jaalal Maimouna mbere weeɓi no première fois ma naatde e leydi mo ganduɗa jeeɗa a jeeyaka toon aɗa liggo holno wano première fois eyyi première fois nde naami hen boye liggo muusima sa ari a wumima e leydi ma wonko ngo waɗa ga e leydi ma kadi a yehi leydi janani kadi wonko woni toon ka anda enen no nguurduɗen ga ni e toon ɗo wuurdani wona gootum eyyi sa ari noon a jaaɓi a newima a weeli a weeɓi caggal nde ngannduɗa ko umminma caggal mo ngannduɗa kadi ko liggey tagima ummade neɗɗo sa ummima ɗa yaha a anndi ko ɗum ɗo umminma ala to jahaɗa ha jahuma ɓuri tidde noon ko ummoɗa ndaruɗa mbiyamboɗo liggo liggey ne heewi façon ŋaji tigi hannde mi ummi mboɗo yaha mboɗo liggo ne heewi façon ŋaji tigi hannde mi yehi mi fayi Mauritanie mi yehi mboɗo liggo toon mi tawi toon hono am en rewɓe dariɓe dadiɓe liggi jaɓɓe liggaade min ko ɓenjin ko ɓen mbanmi sehilaade sa ari aɗa liggo ɗum noon sa ari aɗa yiilo ɗum ma weeɓani neɗɗo sa ari aɗa yiilo ko ƴewata ko mbaɗo noon mbaɗa ɗum sehil tigi weeɓan tigi ɗum noon en paami tigi kala to mbawɗa wonde so tawi a ƴeewi tan mo ngannduɗa ne jaaɓi ko watta ko kadi ne wawi ɗum sa takki ɗum tan ma wotko naftuma no feewi Mayram mbiɗa weeɓino nandem wondemo ɓi halpular adanani so wona pular e jolfe wasta français o seeɗa mbiyeɗa yaya Mauritanie leydi mo ngannduɗa ko lebache yakle heesoma si te tan haalte toon ɗum holno waynoma e communication hakkude ma e ɓe liggotoɗa ɓe eyi aɗa anndi ɗemngal ngal hayso tawi en muynani ngal en gona hato jinɓe e maggal no feewi min mi yehi Mauritanie ko wona tan ko golle nawimi toon sabu mbeɗa yahanno toon adan ko adi nde jahami mbeɗa waɗoya golle galle tigi mbeɗa yahanno toon adan ko adinde mbaɗoytunomi golle galle caggal ɗum noon e nder ko jahannomi ko fanuji ceerti ɓammi laawol ngam yomi yaaɓan waɗoyde golle galle ko mbaɗanɗa toon nden ko naalankagal mbaɗannomi naalankagal mbaɗannomi min jahat min mbaɗa tourné ji min mbaɗanno mogoji mbiyen théâtre e fedde wootere wiyetede Timtimol yimɓe paama ko an woni kodda min woni kodda Timtimol Mayram Amadou ko Mayram Amadou nani kodda Timtimol machallah naalen ko mawɗo nanndi kam e ndeer Mauritanie sabu ko pulaar wiyete ko mo yettani sababu yettata Allah min mi yettat sababu o mi yetta Allah mi yetta Timtimol sabu min ko Timtimol nanndi kam e ndeer Mauritanie min ko Timtimol andini kam laabi Mauritanie ko Timtimol andini kam leeɗe gonde e ndeer Mauritanie hannde so Mayram Kobore wawi yiɗede Mauritanie walla wawi jaɓɓede Mauritanie wawi kadi arde e ndeer Mauritanie bisme ko Allah e Timtimol tigi garta e Timtimol saabi ɗum eyi gurdam amen toon ene muusi muusani sabu ko pulaar wiyata ko tan funtilami ndu fellilami hayso tawi a nanani ɗemngal ngal a funtodirtu e wonɓe ɗon ɓe sa funtodiri e maɓɓe tan hayso tawi a wawa ma woni hoccidade hen seeɗa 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 a nani ene muusi ene muusi kala noon mo wi wonde muusani tan
haali ko weli ɗum tigi holko saabi Mayram jooɗaaki ɗo e ndeer leydi Sénégal golli yehi to Mauritanie golloo toon eeyi ko haɗi Mayram jooɗaade ɗo enne golloo Mayram won ko wonnoo gollal muɗum Mayram wonnoo gollal muɗum ko naalankaagal kadi ko ɗum anndunoo ko ɗum kadi meennoo waɗde caggal ɗum Mayram yaltii e naalankaagal miijo aranii ɗum ngam yo yaltu yaha janngoyaa pinal yaha janngoyaa gollal gollal wonaa gonngal tan e ndeer galle foti waaweede neɗɗo kala e sahaa omo foti jogaade ñeeñaagal o yalta galle mo o woni o o yaha o ɗaɓɓitoyaa baŋnge goɗɗo ngam janngoyde goɗɗum sabu ganndal yonataa neɗɗo kadi kala ko ngolliɗaa kadi so a waawii nde tawnoo ko aan naftorto a faami nayi kam toon ko leydam ina waɗi golle machallah kono toon golle amen toon ɓuri newaade ɓuri fewnitaade e amen e golle golleteeɗo ɗoo ɗe sabu en keewi nande onon mbiya so tawii ala woni ɗo galle bamma liggo kala ko dañɗaa tan koye galle mbattataa watta réalisé kono so n ngonii toon kam ma wotko mbaddaa économisé seeɗa woodi est ce que wonaa Maymouna salaire aji koko seetti walla salaire ɗo Sénégal e Mauritanie eeyi kono no Mayram wiiri nii tan ɗo golleɗo ɗo kadi ɓe mbima sinno ko sabu yiitere woyataa tigi neɗɗo waawa dañde ko ɓuri leydi mum leydi men ɗo hani weli hani wuuro kono gollal ɗo debbo ne satti gollal debbo ɗo ene satti so a yihii leydi men muyde gollal debbo toon ɓuri weede ko gollal koɗo kamɓe ɓe njiɗete puntondiraa e maɓɓe ngaraa dañat nafaa yumma e bamma e ɓesngu ma tigi kono enen njiyi onon keewi toon dañde keɗeele sabu eɗen nganndi leydi Mauritanie ko leydi baɗdi compliqué seeɗa hay sila naatde toon ko devise aji ko césure aji naamdeɗaa vaccination ɗum kam ko normal mais laabi ɗii tan pour naata toon ko probléme ɓe toujours on wattaa découragé walla onon liggotooɓe toon ɓe won tan kayitaaji ngannduɗaa on tottata ɗum taw solo naatde toon o dañataa probléme walla ñannde fof solon njaha ko même rythme o tan yaata toon laabi ɗi adi muusi so haalde haala Allah sabu ɗi muusiri ko kala ne ngarɗaa e yaade kala e sahaa ara wonda e caɗeele kayitaaji so tawii ɗiiɗoon kayitaaji naamdeteeɗi a alaa ɗum tan a alaa cuusal wiide wonde aɗa naata e ndeer leydi hee kadi kayitaaji ɗi ɓe naamdoromaa ɗi ko ɗiin ndokkata ma jimme ngam waawde naatde e ndeer leydi hee kala jiɗɗo yahde toon so tawii tan ina jogii ɗiin kayitaaji waɗantaa ɗum caɗeele kono so tawii a alaa ɗiin kayitaaji a yaaɓanii ummaade ɗo wiide wonde aɗa yaaɓana toon jommbaani maa naat kono ɗum sattat jommbaani noon naataa kono naargol ngol kam waɗata caɗeere sabu wayataa no njiɗirɗaa ni mbiri on njiiɗaa ɓe mbaɗan noon waylo waylo on fannu haa on liggotooɓe toon ɓe ngannduɗaa on ngummotaako toon so n ngarii tan ko un mois mbatto ɗoon dutto ɗon toon ɓe mbaawa dañde mon kayitaaji ngannduɗaa ñannde fof no ngarɗon ma laawol ngol weewee mon seeɗa amin njiɗi so min mballaama e ɗum amin njiɗi amin njiɗi walleede oon fannu sabu sahaa aɗa wona toon njiɗaa ummaade toon ngartaa ɗoo kono so a miijiima so a artii ɗo kootol maa toon tan ena waɗa caɗeele ena tardina haygaraangal maa ɗoo enne ena tardina haygaraangal maa sabu so a woni toon hannde fodde lebbi walla a woni toon fodde hitaande walla a woni toon fodde duuɓi so a miijima wiide hannde so mi ummiima ɗo mi faarii Sénégal so mi ummiima Sénégal mbiɗa jogori naatude Mauritanie caɗeele ɗe jogormi dañde e laawol ɗe ɗum tan so a miijima ɗum tan a jooɗto a jooɗtoto ko dañɗa ko nelda hay yaade ko dañƴa tigi Maymouna en njiyi onon rewɓe liggotooɓe toon ɓe caɗeele no wonani moon no feewi e ndeer galle e safal ɓe won heen noon en mbaawa wiide kamɓe fof koɓe bonɓe machallah moƴƴu ɓe nan toon mbaaɗo no Maymouna fat mettu ha mi waɗiima gros coucou on ko sahila machallah mintu en machallah mariam en ko yimɓe ɓe ngannduɗaa hannde tette ko safal ɓe e ndeer safal ɓe anndi hannde kala to njaaɗaa leydi mo njaaɗa fani waɗi monɓe ne waɗi moƴƴude kono sahaa onon golotooɓe toon mbimi nani onon jogo toon caɗeele neɗo ligganoma haa lewru maayo wiya yoɓataama walla wiyama ka a wujjanii ɗum wona probléme laawol te so tawii kadi on njihee laawol a waawaa foolde mo nde tawnoo koye leydi ɗum tawɗaama ɗeen caɗeele holno ngurata ɗum toon min ngura toon ɗeen caɗeele eeyi wallahi ko kaalɗaa koo kadi ene woodi faamude ene woodi capaato kam so a yiɗii liggondirde ma funtondira ni ma so a funtondiri e muuɗum kadi capaato so a yiɗii dañde ɗum a yiɗan ɗum njiɗaa ɓiɓɓe mum capaato so a yiɗii ɗum a yiɗii ɓiɓɓe mum a dañii ɗum
kadi cappar kadi ene wadi gollotobe kanyum bonnani gollotobe hew aran handi min maymuna neddo andir kam ko gollal andira kam quick handi mi jettuma nata e galle mi wadduma minen yahan ha boy cappar suidi ni koy amen rewal min gaddan dum diggo min ha min bada dum on solidarity sa ay min jittu min pawma jungo cappar min ngonantu garantie ma so min sa woni ton ko min ngonantu garantie sa ay ya wujji ko min nanu da sa wore leedi janani non a biyama a wujji ala kala surtout mauritain mauritain sa yidi wondi ton ay yidi liggaade a andi ko liggey dum min ma a telli non neddo kaldo wawi wondi yottil non kon ta ha kambe be nan hen ta siagal seeda be ndiggoda ha lewru maaya be biyama nda to pour ma yebde 50,000 woni unñaaji sappo mabbe ton nono unñaa cappande joyi ton hande be biyama nda be ndottuma 10,000 lewru goddo 10,000 lewru goddo 20,000 non dum kadi est ce que ne weli e liggorodo dum ne wodi non ne wodi hay min bari andi dum hebi kam mi woni Mauritanie mi woni do mi liggima ha ala ko heddi mbodo ara be mi tar dum do ni andi enen rewbe en liggota ko mi tar beyde hen balde se ay garalam ari non bi mi tar mi liggino mo fodde balde sap dar mi dartin do hen woni foftade ne ngarbe makko kambe non so be jidim be jida jaha be jidi kala sa ha ya wonde mabbe jonne ngarbe bi mi be midde ko mi jogi do programme pon mi yaade to leydi amen tanu mi kam ala ka jiddo yaade tar ka jiddo yaade non sa yidi min mi yobataama so wona andi lewru may yawndi de nam so mi den ko nyande jeego nyande jeenay lewru nande mum mi jotto den haali wu ndudo nyande jeenay ha may tana yidi yaade te mi mbodi yidi yaade no banni no puton tari so ngarmi kono hadani ko ko wiita cafanu mbadi mojji no mbadi bon de lewru ndu may tele mum hokkuno ha mo yewtinde o neddi kam kaani sam haado tigi dum non kono Mariam hande ene waɗi phénomène mo ganduɗa ko jaahi yimɓe fof ko haala mo ganduɗa hande ma wat heɓe mbaɗi marque kono noon la budde min jewtete hen tawno ko rendo min wiya ko rendo ngo wurta ko ɗum woni kamin jewtete gam wawde hen dañde gartam to onon wonɓe toon ɓe tan mbawi famminde yimɓe hande so tawi wiyama debbo ummima leydi Sénégal tan yeehi yaɓani Mauritanie wonko tumete e mum wonko fawte e mum ha saaɓe hewɓe hande so tawi mbaynimi jinna mumen ni gaccata ɗumen jaaha sababu nde wiyama gummata ɗo no mbaɗoya ceŋerte emin cuusi haalde ɓe est ce que wonandema debbo kadi ɗum ala yonni ɗum eyi fama dia alhamdulillahi rabbil alamin allah nde tawno minen emin jetti allah e ngal banggal ene wiye nan toon no nanirta ni hunoon min nanirta minen noon min jiirani gite amen neɗɗo noon kam ko yiyani wawa ɗum haalde min jiirani gite amen koye nanallaji tan minen min nanat kadi minen allah ne walli min min ngala on temps yaade ne lijjita e cangarte adde eɓe cangarte addeminen wonko noye min konoye min ko minen ko ɗum woni hajuji amen e hammuji amen minen lawol ngol min dewata ngol so neɗɗo mo fewani rewi e maggol tan min gartirta ɗum e koye amen te somin gartirima e koye amen tan a joɗɗata e amen te somin kaali kadi a nanat kono ala andi kam ɗum no woni toon wonɓe ganduɗa hande liggaki ko hunde ganduɗa min joɗnani ɗum wonande men rewɓe ene woodi hande mbayno jaaha toon taw noon ko wonko no woniri to no ganduɗa monikala so tawi ƴeewi ɗum e hoore mum tan welata ɗum musat ene woodi saabu an hande fami Diaye sa ummima ɗo henna wi hande ka jeeho Mauritan liggoyade nawma ko liggoyade hande jogoɗa téléphone ma numéro ji temedere waɓe no denɗam Mamma Diomɓe en foof mo keɓɗa fo nodda mi ari mimo Sénégal mbeɗen ɗo naariɗo yaltiɗo a respectani hoorema a debbo despectuɗo hoore mum o wiyata gorko ar ƴeewam wiyata gorko ar salminam tigi tigi so neɗɗo ni a yiɗi neɗɗo ara salminma somo aramo salminma yo tawma e nder famille ma joro ɗon pijon jalon jewro won hunde kadi ko neɗɗo waɗata ɗum hoore mum saabu an hande so gorko ariɗo hande ƴeewdema a woppi yimɓe foof an a ummodima e muɗum a naadde mum walla a ummodima mum a yaltidi e mum jango jaam kan ko kalɗa ko so neɗɗo wiyama ko suhña yeddi ara tawamane se ene moltino ƴiyal kay kala ko wiya ko muɗum
kala tigi mayram ko ma sha Allah mayuna an ga arti ma joni hade den ma wana de Mauritani taw non mi salminani galle cierno bamba mi fudoro hene mo ganda woni cierno dahiru cierno jontade mi salminima racine on ko cierno mi salminimo no feewi e baba jeller kadi mi salminimo gallo kala e Mauritani nabe kala ko walmi salmi higi parta non to mi salminama mo ganda woni bawam alseni ba bandum bam Musa bandum baba gel bamun grand mo ganda kadi woni bamen sire en doni mo lidi buwantomo dum non en kadi calmini ma men jenaba kebe yumun jodo on ko sehilam ko wana dum ko en ji en teskima kadi on bara on nana kay nanale wonen onon ligorobto bi no mara ko ganda ko woni solidarite yihini parfois on nende sudu wotru walla on jogi bis bis mo ganda da wiire ko bis bisoldu ibanjay kar ibanjay kar ibanjay ko onon tan ligorobe jorata e woron ka sa adata wi karo ya haji tawti ballo so arti o nawma seydi say timbadda e chafaama chafa kam be fuddu kanu wuti kan be fuddu konko ma andi heure mon ton arana mon o nawma amen on andi haysa arana on notte telephone ndeysan ero yoni to gonda modon ar o hel modon dadi wallahi on kadi o fugo samne o passage ibanjay machallah ko gorko jogidu njuru andu minen ko mi rewbe dadibe dadibe salibe yawari mbere usoltu mon paso o hokkan min o yobno ra ko min wi ma no o hokkan min ni risa sa pasi han iba mi salmini mon fe anda so yetti murta dum nadde o hokkiri ni risa kam ko hokkir paso e dum don kadi ngodi e kadi so min jaha e kare kadi god fof woni wasiya mum tan ko wattudi goddo fof e lawol e kadi ko liggorden ko kadi ngaden ko dum woni faaro ko liggotomi ko gabɗo gollal ko kangal woni faara jango no mbaɓi wade fof kangal hokki kam wallahi a faami ɗum tati hayso min dawani dimanche il faut min ƴewto min dendi min ñalda min ñalda yewtidde min irta bayraade ayi min gona yewtude komin mbaɗitee to hen komin dañata e galle safal ɓe machallah dal machallah ɗum noon ko noon tan ande so neɗɗo ɗannima tan ko wiyere ko ladde anda bi mojo kono bi mojo no andi hoore mum min nani ni olon mbaɗa touruji nattuji holko saabi olon mbaɗa nattude ɗiɗon eyyi Fama Ndiaye sa yi min mbaɗa min cosinde ɗon fedde min jiiɗi ko rendinde koye amen min gona waare leɗɗe fedde nde no wiyere fedde nde nde min innirino ko fedde yiɗɓe Thillo Diallo ndeysan ko gonɗo Thillo Thillo Diallo koye amen wondi ko mawɗo minen komin sukaɓe kono elani min ene jaɓi kadi yaadude e amen ndeysan jaɓi ko kañum ko kañum minen ponno wonde less kono kañum ko kañum woni less minen min jaɓɓa e dow mum kala komin mbimone ɓenna kamɓe mawɓe wonɓe karɓe fof min calminiɓe emin juuroɓe kaɓe emin naldaɓe duwa kamɓe fof so Allah yeehi noon ha min ƴeewi minen nomin mbayi e nder koye amen ni amin nanodiri amin nangodiri amin jiidi yumma amin jiidi baaba min pelliti min joodi min jewtidi gam wonde yomin cos fedde so min cosi fedde min mbatta wadde yilloji aɗa andi woni yillo yillo mbaɗon touruji e en cas pulare yenke min mbatta wadde yilloji ka jawi ɗum mbira ko juddulo ko ɗo jibina Dakar ko juddu jeeɗe mi jamata ɗum ew an mbeɗa welte gueɗe ma sobaɗa aɗa haala pulare an tigi ayi min mbatti wadde ko wiyete ko yilloji ɓayde wona amen ne dawa hay goto anda galle goɗɗo min mbi wadde ɓayde min mbatti wadde yilloji ɗi hande so inde Maimouna Ba yalti dimanche garo walla talar garo min jaaha min jaaha galle Maimouna Ba min ganda ɗo Maimouna hooli min ganda famille mum min jeeyi ɓesgu mum so goɗɗo yaltini kañum nene ko noon ko noon ko noon ko noon ko nden jokkere en ɗam min gona e wadde toon min jaaɓi wonde waare leɗɗe min jiɗa helede min jiɗa seere nde ndeysan ɗum noon maynoɗa tan kalna yimɓeɓete a heeɓino e fond force covid 19 mawɗo lenndi Macky Sall tottirno Mauritani naaɓe woni ɓiɓe Sénégal naaɓe wonɓe to Mauritani mbeɗa heeɓino e oɗon kalis eyyi kalisode won heɓɓe kono min kam mi heɓani yama taw ko jeeɗam kadi woni ko ala hen saabu mi yeehino laabi limtinde kono Allah hoddirani taw yomi heeɓ hen Allah hoddirani yomi heeɓ hen ha hande kadi wuuri soko rufani so tawi ñamɗam ne hen tan jombade mami heeɓ ɗum tigui holko mbaynorɗa bandiraɓe eyyi ko mbaynortomi bandiraɓeɓe ko yettude Allah no hannirta ni e yettude rendo pindi TV
mi yetti on onon bandiraaɓe caméraman uji ɗi e an invite de min o mi rutti teddungal jingnaɗam nenam Hawa Demba Houlay ɓe mbiyamo Aissa Coumba gaynaji Ama Samb Bintel Kobar walla mbiyama Ama Samba Jinde Ali Yero Diagne nanɗum mi rutti teddungal kadi joom gallam e wondude e mawnam debbo ɗum jiidumi yumma e baaba afgalle mo bonna galle baaba on wiyete Binta Kobor e Aliou Mawnam mi yetti dendangal ɓiɓɓe fulɓe wiyoɓe mbimi e mbimami mi yetti dendangal leñolam awgade jeeri e waalo kono noon Fama Ndiaye mi wawa yettude ha mi yetta ha jettoɗo gasa taw mi yettani koreejam Saara Ndogounaaɓe koreejam Saara Ndogounaaɓe ala mi watta gueɗe guendiyankagal min alay saago ay min guendiyankagal toujours koko zuwata e yam andi ɗum toujours min zuwa ma artuɗo émission goɗɗo inchallah mi yetti Saara Ndogounaaɓe foof noon e mbadi kuuɓal mi yetti nenam Aminata Kébé Hawa Alhaji Mamar Kébé mi yetti Gogo Coumba Diaw debbo mo kahede Dimbe Dioro Sambe nayo ɗon wiyete gara jiiɗa kota jewna mi yetti kadi Iba Ndiaye e yidɓe kadi Iba Ndiaye kala kadi debbo tampowo e doole ma mbeɗe wima ya tinno saabu neɗɗo so ligguima tan ko hoore mum nafata tigui kala ɗo neɗɗo woni yo watta ille hoore mum saabu ko dañata ko kañum tan naftorto Allah waɗa kadi minen yadoɓeɓe Allah ɗaccide amen e dental amen Allah ɗaccide amen e dental amen tigui Mayram merci a jarama ɗum noon Mayram Kobor min mo artuɗo émission gonno tewno ko guendiyanke machallah Maymouna Seydi Ousmane holko mbaynoɗa holko mbasoɗa bandiraɓe haade nden kalna est ce que a heeɓino e on kaas mo ganduɗa mawdo leydi ni so nettana Macky Sall hokkino ɗum ɓiɓe leydi tottino ɗum ɓiɓe leydi Sénégal naaɓe wonɓe to no ganduɗa woni to Mauritanie e ko ala ko sabi noon ko wona COVID-19 o e ko waɗi impact ko heewi e golle ɗe a heeɓino e on kaalis alhamdulillah mi heɓino e kaalis oɗo ceɗo kebno mawɗo ɗon yorino noon no foti kebna ɗon musiɗum ndeysan nden hay goto yahata hay goto artata hay liggeyaji mon ndeska hay ok ala nden joom gallam mbaɗo wonde mum to mbaɗo wonde e ɓesgam ndeysan te alhamdulillah nde jippimi galle subal bam moƴƴuɓe hono mbiyeteɗo Abou Nias ndeysan ha mi yiyani mbarodi nani ummako mum nanɗum hani sa naati noisol hayso ko mum noon mbiɗa to galle Abou Nias woni nanete ndeysan omo jogui jeewa makko jeewa jaam seddum Nias ndeysan o pagage mi ɓen mi salmini ɗum a heeɓi kaalis o no foti wonno mi heeɓi ɗum mi heeɓi 30,000 de guiya woni 50,000 francs c'est 50,000 francs alhamdulillah hayno kadi mi heeɓi ɗum ma wonde dépense newru ballal wala lebbi sa ƴeewi dépense temennayyi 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 50,000 lebbi ɗiɗi en wonata nan ɗon an ka heeɓino dépense koye taske hawri ko hen dañmin jawdi ko hen dañmin jawdi machallah en mbaɗimi colto ɓiɓɓam alhamdulillah machallah nde noon président men o en jettan ɗum tan kadi président ko président tan wawi wonde kadi lamɗo leydi ko lamɗo leydi ala bawɗo wonde lamɗo leydi sowona kanko hande ko Allah faymuɗo hen kala ko ganduɗa ni yooɗi ne fewi mbiɗa ko ɗum woni ko kalmi président kono ko heddi kam min mi wawa darade mbiɗo yomboto bonne président so bonni ko leydam gonnu an ko affaire gonɗa holko mbaynoɗa bandiraɓeɓe wallay mi dañi hen weltade no fewi invitation mi invitama Fama Ndiaye kadi yiddema woni amen ɗum addi ɗum ko jiiɗa foof ko saabi waɗi sababu kadi ko sababu ne ma addi min ɗo ko onon tan moƴƴi fois kadi joɗade mon joɗimi e plateau ko sababu ne ma mi salmini caméraman ji mi salmini onon foof eyyi mi salmini jinnaɗam debbo nen toor fuuri toor tuuɗo gesel maji ta kirtamaloji Aissata Mamadou Konté jinnaɗam gorko noon yallah yurmomo ya fo mi salmini gorgam nde gorgolam ne wiye Hawa Doudou Ndiaye mi salmini e mawna men an sa limi tan a juumal e kala hande jeewo hande Pili TV mi salmini ɗum mi juurima mi salmini bandiraɗo mam foof to mbawi wonde hakkunde rewnaɓe kadi toon yaam jeeya ndeysan rewo min mboɗo jogui koyngal worgo mboɗo jogui koyngal rewo tigui merci merci Maymouna merci Mayram merci caméraman uji Ndeye Fatou Thiat Bowalo omo ganduɗa woni Amadou ɗum noon dendagal yeɓonoɓe omo ganduɗa woni Hammadi Ba Hammadi Ba kadi ko yeeɓi yanke no fewi Pini TV ko mawniraɗo omo ganduɗa woni Maymouna machallah nanto to Mauritanie o waɗama dédicacé no fewi kono kadi dendagal Mauritanie naɓe kala e kuuɓal gijjitaka Alassane on ko ɓi baabo yam bandam mi salmini mosi Idy Ba omo ganduɗa woni Moussa Ndiaye mon cous adoré to fewi gorko ku Moussa Ndiaye omo ganduɗa kadi woni
omo ganda kadi woni Djibi ba misal minni mi juurimo e omo ganda woni Omar galle babawe dal onon fof machallah on calminama on juurama Abou Badel bamun Fat Tokosel bamun Fat Tokaram Seydi Aissata Seydi Sombien momi dum non konko salminama o juurama dennangal kadi be ganduda ko hettiyankobe ko yebo bi no feewi calminama juurama dum non ko dum wonno hande kamin gaddano mon e ko ganduda ko woni emission min rendo men ha saha goddo so wili joomiraade min gara kadi ne min goyi wadde kala saha addande mon ko rendo go wuto so wili joomiraade kala ko ngake halaka en nyaageemo yafu yafu wonano fandande wonno ko biltina mon onon yebi yankobe Pidi TV.